fatoto wi adama tawi o yi andiga alhamdulillahi rabbil alamin ha yago maliki yawmiddin ɗum mangtoje allah sifaji allah inɗe mum boɗɗe sifaji ɓangiɗi iyaka nabudu wa iyaka nastain ɗo ɗum itirafu bi tawhidi fato hande nden ihdina siratal mustaqim ɗum du'a kanju wato hande juule fuu fato kanju wato ko ɗaɓɓitete har ibadaji fuu nden wato diga ɓawoɗon hangol timmini bo ɗum woppago yimɓe majjeji kanjum ɗum o wi in kuntum iyahu ta'budun to lattake jawmirawo tan nde o toon kam gette allah yettugo man ɗo wona dow ɗow tango allah ɗow tango man bo andata ko sei ko annabijo wangini yo kanjum ɗum woni o dina ko muhammadu sallllahu alayhi wa sallam wanginani en ɗo anden ɗum kuwen ɗum ɗum wato hande en beeli to en mbaɗi noon en jakake jeyaɓe allah salihi en to ni hande masalan en andi ɗum en kuwawi en dammiɗi en torrake hato en dammiɗi en kewtata salihi en e to en anda en kuwi dona noon bo ɗon bo en goppi en naati yimɓe majjeji wato to en kuway ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam waddi no en tiɗiri fo ɗum jaɓatake nonnoon to en andi en kuway bo en dammiɗi en booni nonnoon wato to en dufake en kuwi ko annabijo huway bo ɗum woɗa kanjum ɗum wato sey ɓi adama anda wato ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam yettini woni o dina allah wala no goɗɗo dinoro dina sey ko allah wi wala no goɗɗo andira ko allah wi bo sey to tokkake annabijo sallllahu alayhi wa sallam sey ko o wi sey ko o huwi sey ko ɓirri sahabo en mako dow majum ɗum ɗo to ɗum andaka ɗo goɗɗo waɗan istihadu muɗum tiiɗal muɗum rewra allah be ko jawmirawo umra annabijo wiman amilamilan laysa alayhi amruna fahuwa raddun ko moejo huwi kugal ɗum dina on wato ko annabijo wi ay kugal mako man ruddagal nden tafsiru o wi waqila wi ama ha i yawta in kuntum yawta abuduna ɗo konngol gongol wi in kuntum arifina billahi wa bi ni'amihi faskuruhu alayha to on lattake on anduɓe allah ɗo lattake on anduɓe allah on andi nema allah dow moɗon gette allah dow nema ka yettore man woni nuɗɗinki allah ɗowtanki allah tokkugo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam heɓa warde mbardari ɗundi to goɗɗo waɗawi noon ka o torrake kadi o anda allah umajji woni o kefeero o halki o anda nema allah woni geddo allah o hoyi nema allah ka neminimo go oɗo yeddira allah o waɗa ɗum heyko jawmirawo seniɗo wato hande umrayimo kanjum ɗum wato hande woni o geddo allah kanjum o wi to on lattake on anduɓe allah on andi nema ka to on andi nema ka on andi neminiɗo on ɗo on ɗaddar nema man on ɗaddarnan nema man on getta allah banno umri on faskuru o gettemo alay ha dow maka yettugo man na be lisanu tan se be kuuɗe sey kuuɗe wato ko umri on ɗo wanga her moɗon on kuwaɗe banno allah seniɗo umri qawluhu azza wa jal innama harrama alaykum almaytata waddama walahma alkhinziri wama uhilla bihi ligayri llah faman ibtura gayra baghin wala adin fala isma alayh إن الله غفور رحيم قال الله سبحانه وتعالى إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم جامراو ها القرآن ما كتو أولوي واتو هند دقيدم أولوى هلا كرم دمبو قرآن تو أولوي كلني دم أولوى واتو جدا دم سلان تي دمبو كان جون ترغيبو بترهيبو دني أولوي هلا واتو هند حلال أمري أن يامن بطرين أو يتشي ودي قطنبو هرمني دومير إن دايتين kanjum ɗum jawmirawo seniɗo waddiher konngol ngol qawluhu azza wa jalla konngol allah jaaliɗo mawɗo innama harrama alaykumul maytata wato innama adatu hasrin ko jawmirawo harmini domon kam ko jawmirawo harminani on kam wiyete caanngu hunde nde hirsaka hunde nde hirsaka kirsol saria ñamatake hinde nde hirsaka kirsol saria ñamatake ko daknana yimɓe ko hirsaka ɗo kirsol bowangol kam sey liɗɗi be wato hande baɓɓati kanjum ɗum bo wato ɓiɓɓe adama fuka haw en mbi sey to ɓi adama mbari ɗum en andi lural a yimma en ha ligum beyigu ɗatal abou hanifa e malikinko en ha baɓatti baɗɗi ɗewore muɗum kanjum o wi innama harrama alaykumul mayta ko jawmirawo wato harmini dow moɗon kam caangu ɓi adama ta ɓada caangu
ko Allah seni do harmini wiyete cangu ko hirsa ka wato hande kirsul sari a wiyete dabba watnga gabi adama hirsa dum kanga wiyete canga kanga nga dum torra kanga nga dum haram wadama Allah seni do harmini iyam fufo jam.